الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المجلس الثامن عشر في فضائل الصيام جودو دسابوي جويتا تبرهي دي قرال سومي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gettoje tabitani Allah salatu ya salamu Allah tabiti done la mako bawo man faqad sahha fi hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbi azza wa jalla haqiqa sahha ke hadisi ol gol annabi jo fillata ha jawmira mudum jali do mawdo do wi hadisul qudsi hadisul rabbani hadisul ilahi وهو ما يسمى بالحديث القدسي كان قول إنته قول حديث والشني قول دم بند أن شني دون دنا دم آية قرآن قول جنگسان وجود دكني أن الله سبحانه وتعالى يقول عنده أن مسلم مغار ودني وربيا الصوم لي وأنا أجزي به سومي ودني من وني غرجوا سومي فهذا من فضائل الصيام من بين سائر الأعمال kadi ɗo ɗum ɗon ha nder ɓuran suuma ha kude horano kuuɗe anna allah subhanahu wa ta'ala ihtassahu li nafsi hanjum woni allah mosoni e ɓagare wodani hertini suuma ka hoore nafsu muɗum fa qala o wi assawmu li suuma e wodani am wa amma baqiyatul a'mali fa innaha li sahibiha amma kuuɗe koriɗe kanje kadi godani jawmije non ɗumetoki tugarribuhu ila llahi subhanahu wa ta'ala ɗe ɓaddinanmo bo eedi allah mo soni e ɓagare wodani walakin hiya urdatun lil qisasi lil mazlumin amma kuuɗe man kanje ɗo ɗe pe'inanaɗe batagal heedi toñaɓe kuuɗe mako luttuɗe ɗe to wodi ɓe o toñino to nden bar jaari maako e nden ko yoɓiraɓe go woda sey kuuɗe maako boɗɗe to kuuɗe go kanje ɗen yoɓirta fay ngam haala ñande dalgal ka wala sulayre nafata ɗum fa inna al insana fi hadi dunia ida kana alayhi duyunun wa lahu rama andu neɗɗo ha ngendam duniyaru ɗo to ni ñamale ɗo dow maako woodi tokkoɓe mo ñamande fa innal gurama yahujuna amwalahu allati indahu nden kam tokkoɓe ñamade ɗo ko an jawle muɗum nde woni her maako hatta gan la yabga lahu shay'un illa mutuhu huwa wa awladu ɓe ko an jawle gonɗe ha maako ɗo ha timma fuu ha warta jotta ka wala ko luttantamo koye na nguure maako ɓe ɓiɓɓe maako wa kad yusbihu faqiran mu'diman yiyama to yetti noon ɗo warta o talakajo coyɗo li anna al gurama akhadu amwala ngam tokkoɓe mo ñamande ho e jawle maako fu wa in kana indahum amwalun kasira to ni jawle ɗuɗɗe ɗon her maako bo ida kanat amwaluhu aqalla mimma alayhi min adduyuni to jawle maako man laati kanje ɓuri famɗugo dininta ñamale gonɗe dow maako aw musawiyatan lima alayhi min adduyuni malla bo jawle maako ko o mari go fotat ɓe ñamale gonɗe dow maako fa innal gurama yahujunaha wala yabqa lahu shay nden bo tokkoɓe mo ñamale go ɓe ko a jawle go wala ko luttantamo yaake nden fa yusbihu faqiran badan kana ganiya se o lattito o talakajo kadi ɓawo bugaɗo ɓawo latino jayntiɗo haha fi dunia ɗo ka a duniya ɗon wa kadhalika fil akhira banani ha al akhira bo yati unasun bi amsalil jibali min al amali salihah yimɓe gaddan be kuuɗe ɗuɗɗe mawɗe bana kooseje iggo e kuuɗe maɓɓe laaɓɗe lakin yaati wa kad zalama hada wa kad akhada mala hada wa kad daraba hada wa kad satama hada ase goɗɗo go ka goɗɗo fitinajo nda kuuɗe ka ɗuɗɗe o wardi bana kooseje amma o waran sekaye ka kanko o tooñi o jafti jawdi o fiyi o huɗi o yande dalgal on bo yande ragarere on bo yande kiitaji
فيأخذ هذا من حسناتي وهذا من حسناتي وهذا من حسناتي حتى لا يبقى له حسنة فيترك في النار. yimɓe go se ngara kadi jotta kam oɗo ho akkude maako boɗɗe mo toyinogo, oɗo ho akkude maako boɗɗe mo hoyno jawdi mum go, oɗo ho akkude maako boɗɗe mo fiino go, oɗo ho akkude maako boɗɗe mo huɗino go, ha kuugal gongal ko gotal luttantamo. ɓaawo tan noon kadi kuuɗe ka battimmi o waddino ɓe kuuɗe boɗɗe mum koseje fa yutrahu fi nnar, se o sakkine nder yite tan. li annahu ma baqiya lahu hasanatun yadkhulu biha aljanna, ngam wona kuugal bongal ko gotal luttanimo ngal o nastirta aljanna. fa yusbihu mu'diman min alhasanati, se o lattito jotta ka o coyɗo kadi goye kuuɗe boɗɗe fo o sooyi ɗum wooda. wa huwa qad jaa bi amsalil jibali, o waddino bo haqiqa o waddino be kuuɗe ɗuɗɗe bana koseje. lakin rahat lil guram, amma se kaka kuuɗe man ɗe kuuɗe dilli e ni to koɓe mo ñamade. amma siyamu fa innahu yaddakhiruhu llahu li sahibi, amma suuma e kam allah siganan ɗum jawmijo. li annahu lillahi azza wa jal, ngam suuma e ɗo wodani allah jaaliɗo mawɗo. fa yaddakhiruhu li sahibihi wa yujihi bi, allah sigana suuma e ɗo jam suuma e man warjuramo be man. wa yudkhiluhu bihi aljanna, allah naadiramo be suuma e man aljanna. fa hada dalilun ala falli siyam, kaɗɗo hoɗɗi ɗum dalila dow ɓural suuma e ha dewe goɗɗe. wa qila fi tafsir alhadis, wi'ama bo ha tafsiru hadise on man, inna al amala salihata tudaifu alhasanatu bi asri amsaliha ila 700 difin. wi'ama kuuɗe boɗɗe ɗo tudaifu ɗe sowete, kuugal bongal gotal ɗo ɓe kuuɗe 10 yeru muɗum ha yaha coyte meɗɗe 7. kama qala allahu taala, bano allah bangiɗo wi, kamasali habbatin ambatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudaifu liman yasha. allah wi kamasali habbatin, no huwi kuugal bongal gotal ɗo ɗum wayi bana yeru wabbere woore. ambatan nde funni 7 sanabila, to jombe 9 ɗe gandi cammeje 9. fi kulli sumbulatin, ɗon ha kala sammere woore fu 100 habba gabbe temerre. wallahu yudaifu liman yasha, allah ɗon sowano mo muyi sowango ɗum. suuɗol bagara aya 156 fal habbatul wahidatu tumbitu 700 habbatin, wabbere woore kayre man nde ɗo funna gabbe 700. kadhalika alhasanatu yudaifuha llahu fatakunu 700 alhasanati. non kuugal bongal allah sowan ɗum kañum man ɗo ha laato gotal man laata bana kuuɗe 700. wa qad yazidu llahu min fadlihi wa isani ala 700. haqiqa ma allah seniɗo ɓesdan ma ɓe moƴƴere maako e mbondi maako ha dow 700 goo fu ha ɓura ɗo. wallahu yudaifu liman yasha, allah ɗo sowano mo muyi sowango ɗum. amma siyamu fa innahu la yanhasiru tadifuhu bi adadin, amma suumaye kayam ka rammiɗintake sowuki ɗum be limgal. a wiyata suumaye sowete ha yottake ɗon ni ke jakam, bal la ya'lamu sawabahu illa Allah, accina suumaye ka waɗa mo andi barjari muɗum sey allah. fa huwa mustagnin min al amali ala hajal washi, kayam kam mustasnana. fa huwa mustasnan min al amali ala hajal washi, suumaye ka laati ittitinaɗo nder kuuɗe fu ha dow husitirde nde, ha wigo cowi 100 ɗo. fi anna al amala tudaafu ila asli hasanatin ila 700 ila aksara min dhalik. ha kuuɗe ɗo sowe nda gongal gotal yaha bana man 10, kuugal gotal yaha bana man 700, ha yaha ko ɓuri non. lakinna siyama gayru muhaddadin mudaafa, amma suumay kam tana kertaɗo ha sowuki, kayum sowuki muɗum heɓtaka. li anna siyama min asabri, ngam suumay ɗo ɗum ɗon ha muñal. tona goɗɗo to muyina ayi fota e suumugo. wallahu jalla wa ala yaqul, allah jaaliɗo mawɗo boɗo wiya, inna
innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab. Ande muyɓe ɗo hebbinane mbar jaariji maɓɓe ko luuti hiisugo to suuma e goo bo nder muyal goo woni li anna sabra maqamuhu adim ngam muyal ɗum daraja muɗum makka wa huwa asabru ala taatillah wa sabru an maharimillah wa sabru ala aqdarillah. muñal ɗo ɗowtanago allah to goɗɗo muyay ɗowtanta allah e muñal ɗo haram karamɗi ɗi allah harmini accani e noon muñal ɗo koddiroje allah hoddirore to wari hoddirore man to nde haanday sona goɗɗo muñi to hakkilay wolwan huwa ko handa falidalika sara sawabu azima ngam majum muñal ɗum barjari muɗum laatake mawdi suuma e ɗum laatake barjari muɗum mawɗum la yalamuhu illa llahu subhanahu wa taala wala anduɗo ɗum ko ena allah mo sene ɓagare woɗoy ولهذا جاء ذكر الصبر في القرآن في أكثر من 70 موضعا غماجم ولوغو ميال وري هاند القرآن كبرة نكوجه تبان جويدي دي لأنه لا يوفق للصبر إلا من وفقه الله سبحانه وتعالى ngam wala mo fonete ha muñal koyenamo allah mo sene ɓagare wodani fondi ɗum قال تعالى عندما يدوي وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم ولا تقبلوا كوينا بالميبة ولا تقبلوا كوينا جمع المنغا حافظ الغدة برجال دوديا فايبيجي ولا مغتي هو كوينا تلاتك وبرجال مع دوديها ألقى المعكو منغا فالصبر يتوفر في الصيام بأنواعه ثلاثة suumaye ɗum muñal ɗum ɗo heewa ha suumaye ɓe nooneji muñal tati mum fa fihi sabrun ala taatillah suumaye ɗo ɗon har muɗum muñal ɗo ɗowtanaki allah asaimu yasbiru ala taatillah cuumiɗo ɗon muñal ɗo ɗowtanaki allah fa yadruku sahawatihi wa malazzati o acca suunoji maako e belɗi maako wa yahbisu nafsahu ala taatillahi azza wa jalla o fadda nafsu maako dow ɗowtanago allah jaamiɗo mawɗo wa kadalika fihi sabrun an maharimillah non noon fayinta ɗon ha suuma e muyal accina karamɗi allah fa inna sa'ima yamna'u nafsahu min almuharramati jami'iha andu cuumiɗo ɗo haɗa hoore maako ibgo e kalminaɗi ɗi fufu yamna'uha wa yahbasuha anil muharramati jami'aha oɗo fadda nafsu maako o haɗa nafsu maako accina karamɗi fufu ma dama annahu sa'im to ni o duumi kanko o cuumiɗo fa innahu la yaliqu bihi an yaf'ala muharraman aw an yatakallama bi haram nden kam kanko o andanaymo kadi mo huwa karam haram malla bo o wolwa haram aw an yanzura ila haramin malla bo rara haram aw an yastami'a ila haramin malla bo heɗita heedi haram ñoyre e baadi kadi laakiri bal yamna'u nafsahu min almuharramati bi jami' anwa'iha accina o haɗan nafsu maako karamɗi ɓe moggal none maji fuu gawdiyatan kana law fi'liya ɗum karamɗi man ɗum konngol ko malla bo ɗum kuugal li annaha ya'lamu anna hadhihi almuharramati tahillu bi siyamihi wa tuzriku siyama ngam kanko o andi fakat karamɗi ɗi wonnan suuma e maako ɗi jarhan ɗi musminan suuma e maako fa huwa yamna'u nafsahu anha illaqan kanjum waɗi kadi kanko cuumiɗo o haɗan nafsu maako karamɗi ɗi no yofti wa hadha galla man yuwaffaqu lah ɗum ɗo famɗi mo fondete wamum may wa fi sabrun ala aqdarillahi lmulima ɗo ha suuma e dow muñal dow koddiroje allah nawoɗe wa ma yusibu l insana fi siyami min aljui wal atas ɗon ha suuma e muyugo accina ɗum ko wafata neɗɗo weelo e ɗonka fala sakka annahu yata'allamu min aljui wa yata'allamu min al atasi wa huwa sa'im seko wala sak kanko o matan nawɗum yuggo e weelo o matan nawɗum yuggo e ɗonka alhaal mako o cuumiɗo fa yasbiru ala hadha al alam se o muña dow nawallago non noon li annahu ya'lamu annahu gada illahi wa gadari ngam kanko oɗo andi ɗum ɗo
ɗum kiita allah e hoddirore allah fa huwa yasbiru alayhi ila an yatiya waktu l'iftar kanjum waɗi o muña ɗo may kadi ha wakkati yewuki wara wa kad yakunu waktu l'iftari mutaakhiran jiddan yiyama ko wakkati yewuki ɗo laata sabbitan ɗum no fanti ida kana naharu tawilan fi sayfi to ni ñalowma laatake juuɗɗo ha wakkati ceeɗu fa yatisu awwala nahar o ɗon ɗe aran ñalowma aw yajuu awwala nahar ko o weele aran ñalowma summa yasbiru ila akhiri nahari hawtade ɓe banni goɗo muñini ha yagoragale jemma ha yagoragale ñalowma fa hada fi sawabu nadim kanda ɗum ɗo mbar jaari mawdi ɗon her muɗum li annahu taraka hada wa sabara ala alamihi lillahi azza wa jalla ngam hanko o acci ɗo o muyiɗo nawanda muɗum ngam allah jaaliɗo mawɗo falidhalika allahu jalla wa ala yuwaffihi ajrahu bi gayri hisabin yawma alqiyama ngam majum waɗi kadi allah mawɗo ɓangiɗo o hebbinanan mo mbar jaari mako yande dargal ko luuti hisaki fasaimuna yawma alqiyamati yufuna ujurahum bi gayri hisab cuumiɓe ñalowmaare dalgal to waɗi ɓe kebbinante mbar jaari maɓɓe ko luuti hisaki a fota a wiya a hiisa lissafi may ni kaja wanema ɓuran mum to amma baqiyatul amali fa innaha laha hisabu amma kuuɗe koriɗe kam hisaki wodani asuru atafin sab'umiyati difin aksar deydey cowi sappo cowi temeɗɗe joweeɗiɗi malla ko ɓuri agal malla bo ko tulli amma siyamu fa innahu la hadda li tadifi amma sumaye wala keerol ha sowki ɗum wa hada liman hafija siyamahu min almuassirati walmukaddirati amma ɗum ɗo ɗum wodani mo reeni suumay muɗum accini battiɗinoji accini buddinoji wa tasaba al ajra min allahi subhanahu wa ta'ala o faggitiri mbar jaari ha allah mo seni e magare wodani ɓe suuma e maako wa kadhalika ma jaa fi ayati lkarima banani kadi bo ko wari ha aya tedduka kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi layami lkhaliya kulu washrabu ñaame jare hani'an sewo wodani on bima aslaftum be ko on ɓeeni fil ayami lkhaliya ñalomaje perewɗe suratul haqqa aya nogas e nayaba qila wiyama innaha najarat fi sa'imin aya man ka jippi ha cuumiɓe alladina mana'u anfusahum min addunia min maladdatiha bisiyam ɓen kaɗiriɓe nafsu muɗum ha duniya belɗi duniyaru ɓe haɗir ɗum ɓe sababu suumay wa sabaru ala dhalik ɓe muñi bodo bolwaru ɗo fi yawmil qiyamati yuqalu lahum yande dargal ɓe mbiyete kulu washrabu hani'an bima aslaftum ñaame jare sewo wodani on ɓe ko on ɓeeni yani qaddamtum ko on handini on hu yakude moɗon fil ayami lkhaliya ñalomaje perewɗe yani asiyam suuma e alladi sammaytumuhu alladi sumtumuhu fi dunia yani ko muyata asiyama suumay alladi sumtumuhu fi dunia mon suumino ɗum ha duniya wa manatum anfusakum min al akli washurbi on kadi nafsuji moɗon ñamgo e yargo fa yuqalu lahu wiyeɓe al'ana kulu washrabu hani'an jonta ka ñaame jare ha aljanna kadi sewo wodani on li anna aljazaa min jinsil amal ngam mbar jaari ɗo nandi ɓe kugal no wayi fu noon mbar jaari bo wa'ata falamma manawu anfusahum fi dunia min shahwatiha ndeni hamɓe ɓe ɓe haɗi nafsuji maɓɓe ha duniya e e suunoji mum wa sabaru ala aljui wal atasi ɓe muñi dow weelo e ɗonka ɓe waɗi noon bo taatan lillahi subhanahu wa ta'ala ngam ɗowtanago allah mo seni e magare wodani to awadahumullahu yawma alqiyama sey allah wattitani ɓe yande dargal fa qala lahum wiɓe kulu washrabu hani'an bima aslaftum ñaame jare se o wodani on ɓe ko on ɓeeni yani bi sababi ma gaddamtum be sababu ko on handini suuma e mon on suumanno fil ayyamil khaliya ñalomaje perewɗe yani ayyamal madiya ñalomaje caaliɗe ayyamal duniya ñalomaje duniya jotta ka on ɗon ha ñalomaje aljanna kadi wa hada khassum bi sa'imin nda ɗo hertorama ɓe cuumiɓe tan
يأكلون ويشربون والناس في المحشر في الجوع والعطش والضيق والضنك يلو ما ردان غدي هاي بدون دكتور kamɓe ɓeɗo ñaama ɓeɗo jara yimɓe boɗon ha mahsar ha soggorde ɓeɗon dari ha beelo ɗonka non ɓilla torraji ɓeɗo golli ɓe muɗum wa hum yakuluna ala mawaidihim wa yashrabun kamɓe ɓeɗon ñaama ɗo tabuleji maɓɓe ɓeɗon jara kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami kali ñaame jare sewo woddani on ɓe ko on ɓeni a ñalomaje ɓe ɗiɗe فهذا فيه فضل الله كدي دارم دو برال شوما دون هر مودum وفضل صائمين برال شومي به وانهم يمتازون يوم القيامه على غيرهم بهذه البشاره hambe be be sendira yalo maare dal be sendira be tanama be yalo maare dal gal be seyno rede kama anna al muhajira fi sabilillahi alladhi kharaja min baladihi wa taraka amwalahu wa awladahu وأولاده لله عز وجل فارا بدينه بنا مهاجر كيجو مفرها على والله وورتي daga wuro maako o acci jawle maako ɓiɓɓe maako ngam dalila allah jaaliɗo mawɗo o doggidanɗo ɓe diina maako on bo yuawiduhu llahu baladan ahsana min baladi fi dunia allah wattitinan mo wuro ɓurango wuro maako ngo o acci ɗum ha duniya ويعوضه منزلا أحسن من منزله الله واتتنا المجبور سارة بران ورغو دين انت سارة ماكو في الجنة در الجنة والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الله سنروي والذين هاجروا بالفروة في الله هيدي الله من بعد ما ظلموا باو بتونيا بحلال وغو الله بأجي بهوتي هنوكورة بكواتا وندوا الله ولا نبوي أنهم في الدنيا حسنة والله من جئنا بها دنيا رجعون دوون ولا أجر الآخرة أكبر لن برجاري الآخرة بوغوري مونغو لو كانوا يعلمون وندو بلاتي بلنو عندك داب بلنو وقال سبحانه وتعالى سورة النحل آية بين يقوى وقال سبحانه وتعالى يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة يا جاب أمن الدين به عند الذي أمفيسيني هذا توجيه للهجرة دوهو ستين كيها فرلون ونجودها نكوري بلو كده ورهو الله فإن الذي أمفيسيني دلي نكوري ونهو فرلون دوا الله يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم في الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون الله سني لو ياجي أبي أمنو ديني به عندنا دي أم فيسيني دي جاجودي دويدا من تن كلا نفسه كل نفس ذائقة الموت كلا نفسه مير أو وادي هوتي كدي بلورنته هيدي أبي ɓen nuɗɗiniɓe huuwi kuuɗe laɓɗe nuɗɗini darake imanaku jeego huuwi kuuɗe laɓɗe darake islamaku jowi ɓen man lanubawiyannahum min aljannati gurafa wallahi min jo'inan ɓe ha aljanna cuuɗi tajiri min tahti al anharu ɗi coofiɗon dogga les muɗum khalidina fiha ɓe koddiranaɓe ndumenam nder maji ha foroy ha forti foroy ma mbiyata nimajunul alamini Allah wi getta ɗum bar jaari kuwoɓe ɓe alladina sabaru ala rabbihim yatawakkal kamɓe on ɓe muñi ɓe laati ɓeɗo yofta fi maɓɓe fu ɗo jawmirawo maɓɓe ɓeɗo hooli Allah suratul ankabuti aya 49 ɓaya ko 49 lamma taraku manazilahum wa diyarahum wa amwalahum wa auladahum ndeni ɓe acci jipporle maɓɓe ci'e maɓɓe jawle maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe wa farru wa hajaru fi sabilillah
doggi ɓe peri heediɗatal allah awwadahumullahu manazila aliya se allah wattitini ɓe jipporle towɗe awwadahumullahu fi dunia bi baladin hayrin min baladihim allah wattitinani ɓe ha duniyaru ɓe wuro go ɓurata wuro maɓɓe kama hasala lilmuhajirina ma rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bal gasani muhajirin ko en ɓe nulaɗo allah mo salatu allah jam muɗum tabiten nda ha wuro maɓɓe aawe wodanno ɓe kootiya madina wuro aawe ɗon anna allaha wadahum bi daybata dayiba allah seniɗo wattitinɓe ɓe wuro wiyetego dayba senigo dayba ɗo inde madina kadi yatabawwa'una fiha almanajil alwasiya ɓe ɗon jogi to heedi wuro madina gojji forle ci'e peesiɗe wa yamanuna fiha ala dinihim ɓe ɗo kolɗina nder wuro madina goo ha dina maɓɓe wa yusbihuna fiha wa yashabuna fiha nabiyahum muhammadan sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɗo gonda ɓe annabijo maɓɓe muhammadu salatu allah jam muɗum tabiten wa fil akhirati kad aadda llahu lahum almanajil alaliya alakhira bo kadi bo allah taskaniɓe jipporle towɗe fi jannati naimi nder aljanna nema fadalla ala anna man taraka shay'an lillahi awadahu llahu hayran min ɗum hande kadi kala mo acci hunde gam allah fu allah wattitinan mo ko ɓuri hunde man وفق الله الجميع لما يحب ويرضى الله فول موغال يمبه فو هيدي كو يدي ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين